Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hori mo yamin yamol do Facebook inshallah. O yiɗo waɗa deactivating account mako acca huwugo je wakkati seɗɗa. Nana efasugo konte man sam ta huwa ba. Nana efasugo email nga yiɗi o create fere ba. Jotta kam Facebook ngano ɗo wana o yiɗi o acca nga acca huwugo sam heɓa wara sungulla mako fere je wakkati seɗɗa foti o lorta dow konte majum ɗon o ƴami en gaɗa en kolla mo ne ɗum waɗirta. Ngam majum en jaha mi holla en ne en gaɗirta deactivating account meɗen konte meɗen je Facebook acca huwugo wakkati je seɗɗa. To yiɗi asawere to yiɗi asaweje ɗiɗi to yiɗi nyalde to yiɗi nyalde ɗiɗi to yiɗi asawere ko lebbini an kam en jahani mi holla on no gatta on acca konte moɗon acca huwugo je wakkati seɗɗa. Yake to sungulla on timmi on giɗi on garta ha konte moɗon je ɓoyma on garta dow konte majum continue huwugo. Ɗo on o ƴami en dilla mi warana en mi hollay no ɗum waɗorto. Ngam majum tokkeɗen nder video ɗo iga fuɗɗam ha ragare amma hidde ko en jaha nder video majum to aɗo lara video ɗo ha TikTok meɗen je fasaha Abdulkadiri hosu abonu to nonnon to gal YouTube fasaha TV kanjum ma hosu abon ngam ɗum ɗo mari nafuda sosai. Kala video je min gaɗi pat warata maɗa ha téléphone maɗa bana larata notification ji WhatsApp Messenger ji warata tawa maɗo banni ɗo on bo en jaha mi holla ma no ɗum waɗirta. Tokkiran nder video majum bana ni. Aran ko watta wara nasta nder account konte maɗa Facebook maɗa. Miɗo huwa be Facebook je bulen be bulan ha caka man ɗo. Ok to a nasti nder Facebook majum banni a laran ha alama photo maɗa gal dow a lara alama photo maɗa gal dow gal jungo nano haɗɗo sai a mema. Ok ta a memi dow ton a laran toɓɓe tati didi tati ha dow haɗɗo sai a wara a mema didi tati majum ɗo. Ok ta a memi didi tati man a jippa les a laran ha dow wani parametre setting to sai a hosa a nasta ok nda ɗum setting kanjum on parametre mi anda no hollata be français sai a nasta ha ton amma si vous video ɗo a faman ɗum inchallah. Ok ta a nasti ha ton sai a wara a nasta a laran nda parametre man wurtanima ha dow fayin simple a wara a nasta ha ton to a nasti ha ton waɗa recherche seɗɗa banni ɓawo waɗi recherche banni seɗɗa timmini sai a jippa ha les a laran alama bana daidai ko'el goɗɗo ni. Ok ne hande bo Allah to a laran bana alama ko'el goɗɗo profile detail sai a nasta ha ton to a nasti profile detail majum waddante waɗa recherche banni. Ok to waɗi recherche banni a jippa ha les to a jippi a laran ha ɓeɗo wani adi email nda ɗum ɗo haɗɗo adi email sai a mema ha adi email ɗo. Ok ta a memi add email ɗo waddante banni to waddanima banni sai a hosa waɗa retour a mema ha memi ɗo to waɗi retour sai a jippa ha les a laran manage account sai a mema ha ton mi andani hollata be français kam bandiraɓe. Ok ta a memi ha ton waddante banni sai a wara a mema alama konte ma je yiɗi efasugo go nda ɗum ɗo on konte je yiɗi en efasa sai a mema dow ton. Ok ta a memi dow ton nda a laran haɗo waɗi manage a mema ha ton banni ta a memi haɗo waɗi manage ɗo shikenan sai waddante banni nda holleta ɗo deactivation o deleting a wara a mema ha ton a yiɗi a désactiva compte man na bandam ko bo a yiɗi a efasa compte man to a yiɗi a désactiva man nda ɗum je les ɗo a warata a suma sai a wara continue a mema ha continue ɗo a wara a suɓa nyalde on a yiɗi compte an accana ko bo a yiɗi ɓe bloka compte an kam ni nda ƴami fere fere a janga a suɓa je a yiɗi pat a waɗa nder to majum ta timmini suɓugo sai a hosa a yiɗi bo foti a suɓata a hosa waɗa continue ni tan ta waɗi continue waddante bana ni nda ɗum ɗo sai a hosa wara waɗa deactivating haɗɗo a mema dow ton shikenan waɗi deactivating compte maɗa huwata sai daidai iyaka nyande to a yiɗi a hutinira be compte jo wara a wartira compte maɗa wara continue huwugo amma min wala haja waɗugo deactivating compte am miɗo huwa be compte am 100% mi anda kadi am bo ɗume on dalila je a yiɗi a waɗa deactivating compte maɗo. To sai shikenan ɗo on ragare video meɗen ta yiɗi a efasa compte an sam bo mi holli on nda ɗum deactivating or deleting a wara a mema ha deactivating or deleting nda je deuxième ɗo deleting account a mema ha to a waɗa continue a waɗa mot de passe maɗa shikenan compte an effacé a sendiri be compte majum ha abada sai dai a créa fere ta a créi fere bo min kam to ɗo ani dow ma bo mi warata mi abona compte maɗa je kesum ko waɗi a effacé je ɓoyma majum mi anda kadi. On gettama on belanama hayruji ɗiɗi ɗo on ragare video meɗen je hande abonné partage like TikTok be YouTube.